bandiraɓe miijorde fulɓe on calminama komin musidɗo mon Cambel Bah arte mon ɗo hande ñande 17 lewru juko hitande ujunnaje 2020 non on calminama inde mon e jettode moɗon to mbawɗen wonde foof debbo hen gorko hen foof on calminama en jetti kadi goori jol dariɗo darde tinde en jetti kadi dendagal goomu juɓɓudi en jetti kadi dendagal gonɗo ɗo debbo e gorko to mbawi wonde foof en ɗoɓe goni foof en jettiɓe en calminiɓe a haali haala mawko hannde ngam 17 juko no hannde ni ujunnaje 2020 miijotoɗen e ɗon ko ujunere e 805 ujunere e 805 sappo no eyi mbiyannomi ñande 17 juko ɗum noon no hannde ni dañi duuɓi 215 hannde ɗum noon ko ɗum hunde tinde no feewi no mbiɗa ni ko ɗum ngalu hade min arde ɗo noon ma wori ko kalɗen seeɗa ngol ɗo ɗerewol ngol mbanmi ɗo dow ngol woni laamuji deniyankoɓe mami waɗɗo ɗerewol laamuji Fuuta joni less ngol woni laamuji meɗen Fuuta jawogo hayso waɗi laamuji goɗɗi ne koye jawogo mo dañƴen tan e laamu tindu dañƴen koɗorɗe kolli kadi jamdi ngam hay leñol gotol wawa yaade tawa ala bawal jamdi woni waɗani maîtriser faire hay gotol wawa ngari koye jamɗe yimɓe mbawi liggorade koye jamɗe yimɓe mbawi habtorade fof ko jamɗe gurna fof jamɗe kala ko neɗɗo golla e aduna fof haadi kay ko gollowo ene heewi kam gollodo jamdi ɗum no neɗɗo so wawa jamdi haa ɗo aduna gonɗen ɗo leydi fof nde wawa jamdi ndin en jiiwa ndi wawani fiino uruji wawani fiino avion ngaji wawani fiinude jamɗe ndin leydi ala ko nafata haydara mahro kene wuuri tan eyyi ɗum woni ko woni ɗon donc ɗum ɗo jawogo en hawrata e leydi he ko France eyi hawrata e leydi he ko kolwisen ɗo e leydi he ene wayno ɓennene koye pinal mumen eɓe kaala hen haala kolwis no feewi nde wonde leydi fof ene waɗi hen tan haaleteɓe leydi wi a ɓe noon balli e to banggue taniraɓe men ɓeɗo liggima no feewi eyyi ndiɗo leydi français ne kolwis eɓe kaala ɗum no feewi ha Charlemagne en ha François premier ha ɓe ari katen ha yettiɗo joni ha de Gaulle eyyi garten leñol less ɗo eyyi mbiyanami battidigol ngol man ƴeew hen migration daburanke ɓen ko soninkoɓe ɓen ɓe kaɓano e nder Mali hande ɓe kaɓi leñol gotol ne wiya clan de Sogone ɓen kaɓi daburankoɓe ɗum woni yaadu mabɓe ɓe ƴeewoyi nokku ɗo ɓe gonoyi ɓe tawi on saaha ɓe ala fof nokku ɓe mbawa wonde sona Fuuta ɗum waɗi ɓe arde e almami Abdoul Qadiri Kane koye saaha muɗum eyyi ngol ɗo leñol ɓeɗone ɓe jilli en feewi ɓe gari kadi ɓe mbaɗi renforcé doole gonnoɗe ɗon ɗe en mbi noon jawogo mbiyen toñjogo mbiyen manna mbiyen lamtago mbiyen lam termes mbiyen domination Jolof mbiyen période d'anarchie guerre de Farba eyyi mbiyen gargol aussi conquête Kolitengel à partir ɓen mbiye 1512 ɓen mbiye 1720 ko won ko jomiraɗo tan andi hol saaha gonɗo hen garten Kolitengel Bamako Tengel Jalalo kanko noon so wiyama deniyanke ene wayno kam koye makko fuɗɗini ene wiya ko nokku gonnoɗo Fuuta Jalon
eyi won nokkuji kadi ɗiɗo kaltede kono kanko toon kam ɓuri wawde no koliyaɓe no wirte e meɗen ni koliya nokku ha wirano toon wardi noon jambareɓe hewɓe ɗum woni so wiyama kolitagel deniyanke kono kom ko jaalalo umri e ɓiɓɓe bamako en noon gordemo jambareɓe jeeɗiɗo woni nima en soybaɓe ko andi laamu maɓɓe way kono association ni deniyankoɓe e jaalalo e saybaɓe ɓeɗo saybaɓe jeeɗiɗo ɓe jiɗɗen ɗo haalde ɓen kadi koye hoore kono makko jeeya eyi ɓen goni Ali Baga en Gata Kumba en Kata Wali en Nima en Jeeyi Jalalo Gaynako Yeru Jeeri Jibril e Abdoullah Habi ɓeɗo ko yimɓe ɓe ganduɗa ɓe liggoton feewi e nder ɓen noon ene waɗi kadi woɗɓe bandi kon kadi iyalalɓe Moli Malik en Ali Malik en Samba Malik en e ko nandi hen eyi ɓen ko yaadiɓe makko jiidaɓe ɓe tawi Fouta ɓe ko arbaji farbaji ma won nogas e nayyi hayso woni hen ɓurɗi andede jiida e arɗoji jiida e joomen eyi ko ɓeɗo ganduɗa o liggotto ɗum won noon ardemo noon hawrenda o hawrinde no Fouta garte joni noon kanko kolitagel laamu makko juuti laamu ngu moƴƴi tubakoɓe hewɓe mbaɗe makko tegto noon ko won labba Alvarez Almadani e tubakoɓe hewɓe bindi e makko gueɗe kewɗe wona kanko tan ko laamu ngu fof no fotiri yeehi noon nde caɗele ɗe gara taw laamu ngu sarima woni duuɓi temedde woni tan tuggude nde o jooɗi ha woni 1669 Bakar Taba Khali e Siré Taba Khali miiraɗo e mawniraɗo ɗum en gaari maɓɓe kono noon gandirten tan caɗele puɗɗima arde ko ɓesgu heewi hankadi a ƴiya goto e maɓɓe ko jaljallo tan jogo rewɓe no wayno leydi e rewɓe ɓe kadi jibina ha inɗe ɗe nanda mais ɓe cerntaɓe ko yummiraɓe ɓe yeru muɗum kanko kolitagel wiyete yummako ko Nana Keita eyi kono noon ko ummi makko kono bambi yeru diidi yummum ganduɗa wiye yummum guelajo bambi min gandi ko Pullo Diaw Tabari Sibetu Nuse ko wolof joftina yummum Taba Khali Diaƴo Garmi e yummum ganduɗa hen Bokar e Sira Sawlamu eyi ɓen on ko tanum labbatagel ɓooyi Mali Gata ɓooyi Mala Gata Sooyi e gueɗal wiye on ko Pullo Dialalo Donde Tumani Aljumani Amar Hamad wiye on ko ceɗɗo jeegi Bubu Boysi yummum guelajo jeeji on ɗon ko Pullo Dia ko Janjoli Kumba Jolgal on ko Soybab yummum Samba guelajo jeeji en Moussa Silman yummum ko yummum oɗo Moussa Silman jibini ko Bum Moussa eyi Bum Moussa jibini ko konko jibini ko Sule Ndiaye noon yummum kañum e konko kanko Sule Ndiaye o joftina yummakko Ndiaye wona yettode makko ko ba ko noon ɗum woni inde makko enen nden Ndiaye enen ko inde miren ko yummakko wiyete Ndiaye Munnu Gakko Sawalamu ko deniyanke Gaysire Dewal Sawalamu ko debbo deniyanke Hola Gaysire Dewa Sawalamu oɗo ko deniyanke eyi walla kadi mbiyen Hola Modi Bokar Sawalamu wala ko ni moni hen fof joftina yummum way kono sambaji ɗini jiidi baba
moni hen jofno yimum sen ƴeewi tan Samba Donde mi haali ɗo joni yummum, Samba Ɓooy mi haali ɗo joni ganduɗa yummum wala ko honni garte kodi tegel jibini ko Yero Jam, jibini ko Gueladio Tabar, Yero Jam o jibini ko Gakka Kumba, jibini ko Samba Laamu, Samba Laamu o jibini ɓe kalnomi ɗo joni ɓe Bocar Taba Khali Sire Taba Khali, ba maɓɓe noon ko Samba kono ɓe joftina koye nene maɓɓe no mbimi joni ni, ba maɓɓe wiyete Samba Laamu jibini Bocar jibini Sire, yummaɓɓe ko Taba Khali ɓe joftina e muɗum. Jibini kadi ko Gakku, jibini ko Biram, jibini ko Budeye, o jibini kadi ko Kajja, kono ɓeɗo ɓe kalɗen ko ɓeɗo ɓuri ma en gari maɓɓe joni. Bocar Taba Khali jibini ko Samba Ɓooyi, jibini ko Sawa Donde, jibini ko Gueladio Bocar woni Gueladio Jeeji. ni ɓeɗo joni kalnomi ɗo joni joni. Samba Ɓooyi o jibini ko Boubou Samba Ɓooyi, eyyi Boubou Samba Ɓooyi ɗiɗo ko Boubou Samba Ɓooyi mbimi ni on ɗon Boubou Moussa, Boubou Moussa, Moussa mi haali nane, haalimo nane, oɗo ko debbo soninke ko reji Ablaye Baccili en hono pamrete. eyyi kadi Boubou Moussa o jibini konko Boubou Moussa jibini Soule Ndiaye mo kalmi nane o wiyete Soule Ndiaye mawɗo. Boubou Gaysiri jibini ko Soule Boubou woni Soule Ndiaye tokos ayi lejoni he. Sawa Donde o mo kalnomi nane o on ɗon jibini awdi bamum Buubi awdi woni Satiki Dekle, eɗen mbawi wiide tan hebbiyaɓe. Boubou awdi o jibini Hamadi Boubou, jibini Samba Boubou, jibini Tumani Boubou. Samba Boubou awdi on ɗon jibini Boubou Samba yabo lollirɗo Bouboli. Boubou Samba o jibini Sire Boubou, jibini Samba Boubou, jibini Soule Boubou. Sire Taba Khali jibini Bocar Taba Khali, jibini Samba jibini Bocar Sire, jibini Samba Sire, eyyi Gueladio Bambe garten. Caɗele mbaɗi tubakoɓe ngari ɗum ko ɗum caɗele ngari ɓe keblanoki ɗum ɗon, safal ɓe ngari mataw ɓe ɓurano heblade ɗum e on saaha, kamɓe mbawi safal ɓe nden on saaha capato weyata ɗon on saaha. Tubakoɓe noon ngari gueɗe ɗiɗi ene woni e mumen walla même gueɗe tati, eɓe jiiɗi laamu laamade yimɓeɓe, eɓe jiiɗi alɗude ɗum woni les traitants de Saint-Louis, de Saint-Louisien, les traitants Saint-Louisien woni yimɓe tan yeeyoɓe alɗoɓe aroɓe ene jeeya firlaji, ene jeeya kure, ene jeeya daroɗe, ene jeeya ɓen koɗe alɗoɓe ngari ko alɗude kamin jogui ko entreprise aji. Guilayi Roi Soleil, guilayi ganduɗa lamɗo France nden biyeteɗo Louis XIV, jagorgal mum manggal walla mbiya ministre mum finance woni Colbert, Jean Baptiste Colbert. oɗon gandi ɗeɗo balɗe guilayi américain o wara e Colbert ɗo assemblée nationale française en estati makko nan ɗon won wiyoɓe yo itte, kanko wadde code noir no ɓe galɗirta e ɓaleɓe e leyɗele mumen hay kañumene koye mumen, kanko Jean Baptiste Colbert ko neɗɗo pinanɗo ngal banggal kono ko lamɗo leydi nden o woni Jean Baptiste Colbert wimo yo waɗan ɗum eɓɓo mo ganduɗa moɓe ngalɗa waɗi.
Jean Baptiste Colbert. eɓe gondi kadi hunde wonde woni diine maɓɓe ɓen kadi gonde maɓɓe sa ƴeewi labba ɓuri hewde explorateur en aroɓe ɓe junno en ɓen ko diiniyankoɓe kadi ngati neɗɗo ene humire jawdi kono kadi ene humire diina ɗum ɗo noon fof rendi e esclavage o yimɓe ummotoɓe to men to ene kepte ene mbare ene nawe ene coode ene nawe Amérique ko remoyde toon ɗum fof kadi ko alɗude ngalu ɗeɗo gueɗe ɗum caame maɓɓe laamu ari heddi ko mawɗo ponnoɗo yaade eɓe jogui gueɗe joyyi ɗo neɗɗo lomtorto laamɗo gueɗe joyyi ɗe fof natti rewede ene hen ma wona celluɗo ma wona mawɗo duuɓi ma wona jeyaɗo ma wona deniyanke kadi ma bato Fuuta ma jaɓa ene jogui tan condition ngaji joyyi mo jomum jooɗoro natti hen kadi ɗin watti hen kadi wawi wara mi liɓat laamu mi wara ɗum walla mi folla ɗum tawa kadi ko safalɓe ballimi walla ko tubakoɓe ballimi noon tan ko wargo tan ene fuɗɗi noon e nde Bocar Taba Khady woni Bocar Sawalamu yani miñum Sira Sawalamu jotti ɗum ne hawra 1669 mbiyen tan 17e siècle joni noon ne woniri noon ha wargoji ɗi keewi ha Satiki Suli Ndiaye ari ko e wattan makko révolution waɗa woni janggoynoɓe woni ceerno Souleymane Baal en bayla ceerno bayla Pérédion e yimɓe wonnoɓe révolution ɓe ko ɓen ɗon hawri on ko Satiki ene wiye ko 1669 hare nde fuɗɗi ɓe keɓi habde diniyankoɓe ene waɗi ɓalliɗo mo biteɗo bayla Pérédio ceerno bayla Pérédio on ko Pérédio o pullo ganduɗa koɓe arɗoɓe koɓe arɗo fereɓe ko Soso kanko wiya yo ado yande Satiki gati mo rese mabɓe te kadi ɓe jiidi ɓe laamodo aljuma fof eɓe jogui bato ɓe gonno ko nokku men wiye Hulde ko Sara Ƴella gonal makko ɗon nde o arti o artdani yo jokkodire mabɓe yiyama ɗum hebtinama ɗum Satiki noon yimo haalde makko ha o rese mabɓe mo resi o ene wiye ko ɓi Suli Boubou Gassiri o rokkama hen debbo o rokkama hen gueɗe kewɗe hawo eggi mem o waɗiɗo hawre ɗo gam hankkadi no fellide habde mabɓe ene takki ɗon Iliman Lewa mbiyata Amadou Nawa on ɗon kadi Satiki faami ɓeɗo gardani jaam e oɗo Iliman Lewa wiyama Satiki addimo Gorba wimo wonɗo yahata haɗum artude yo Gorba Ba yo janggo Qur'ana ha wawa so wona ɗum ɗumen kanko ne wodino jaabo ɗum ko wiide tan Iliman Lewa ko Allah jeeyi ɗum Gorba ko Allah jeeyi ɗum so Allah haaji yoba waw Qur'ana ba wawa so Allah haaji wawata hawri e kanko ceerno Bala Pérédio e ceerno Souleymane Baal ɓeɗe fof ndendi wiyama won golle kewɗe koɓe mbaɗe makko yante kadi e Abdourahmane Sall woni tenante janggoɓe on kadi koye seɓɓe heejiya jambareɓe heejiya kono noon hankkadi wonti ceerno noon kadi kamɓe fof ɓe ndendi ittude ɗum ɗo gati yimɓe men natti dayje won egguɓe galleji men kewɗe eggi Fulɓe hunenaɓe en lawɓe men gueɗe kewɗe seremɓe men hewɓe geggi gam l' insécurité e wona konngol gotol ɗum waɗi yimɓeɓe hewɓe eggude gam ɗum ɗo ha noon ɓe yetti hare habde e deniyankoɓe galle o nde saatu nde Satiki maayi Amel Konko ko ɓi Konko Boubou Moussa jooɗima Horko Ƴere Samba Dianga jooɗima Luggere Poodi Boɗeji Soli Boubou Gassiri jooɗima Waali Jantang lamtoro Deej woni lamtoro hankkadine eɓe kammini yimɓeɓe ɓe jana mum ɓe nawa eɓe goni kadi guri mawɗe mawɗe ko wayno Patlal ko wayno Bappalel ko wayno Horko Ƴere ko wayno Waali Jantang ko wayno Barkewi e ko nandi hen e ko nandi hen e ko nandi hen wawi limtude guri ɗe ɓe goni tan heewi no fewi ɗeɗo guri eɓe hen ha heewi eɓe kewi doole kanko Bayla Pérédio noon o haaɓe mabɓe
omo rese maɓɓe debbo yeehi e jambar goto woni ɗon sa biteɗo tafsir hamad on resi aissata soule ndiaye on kadi haaɓe maɓɓe no feewi taw rese maɓɓe rokkama kadi kolaɗe kewɗe e nder on nokku ɗum fo e waade noon ɓe pooli deniyankoɓe ɓe kalde mumen ɓe nandiri han kadi kanko bayla prédio koye nden wolde maayi par ce que kanko wono tolno tan waali jan tan kanko e wolde ibbe waali koye nde ɗo heddi e o renno noon ko tuggude tan e guiray walla jowol ha hayre sila makka mbiyen tan sara bakel kanko renno maayo ngo o reni ɓe ɗon eyyi ene waɗi noon mayri kono ɗum ɗon en ɓenno tan ni woni ɓe janoyi e safalɓe ceerno souleymane balle hawre maɓɓe jafan wuladul abdoullah en o wadde maɓɓe ho ware maɓɓe ɓe dogi kono wolde nde o mayata nde wona kanko tan hewɓe yimɓe men te ko seeramɓe maayi hen ko wayno malik suwa en genne walla ganne en ɓe ganduɗa koye juuɗe jaaɓe e jaaɗo pete e ɓeɗo foof goni sankiɓe wolde nde e ɓena jeerel tumbere e ɓenton leeli kamɓe hen donc woni tal golwoli musɗe ganduɗa hen hakkude mabɓe ami yirta ɗo joɗi eyyi e nder on saaha ɓe cuɓima almami eɓe liggotto woni ali sidi walla mbiyen ali sidi siley samba to mbolo ali mbiyen kadi iliman rindiaw beeli modi rindiaw beeli modi mbiyen kadi ndondi samba nayel balaji mbiyen kadi amar bela racine pete ali mamoudou mo cilon ɓeɗo hen ɓeɗo garten nde ɓe laami nde ɓe jooɗi probléme maɓɓe gadano ko bandiraɓe men Podor naaɓe 45 nawa teɓe kadi tubakoɓe ɓe lomtodiran noon woni anglais en e français en eɓe gone guerre de 7 ans fuɗɗi ko 1756 ha 1763 woni duuɓi jeeɗiɗi ɓe mbaɗi maslaha kono noon France ene wayno e on saaha ko anglais no ɓuuri ɓe hewde doole ngati ɓuuri ɓe jogade armée tengti noon e batoji ndiyam eyyi ɗum foldi ɓe kadi sarla hola on saaha anglais o gouverneur de Saint-Louis pour sa majesté kono noon o yamiri safalɓe nanganno tan ko sukaɓe gujjo walla rewɓe o nangi ɗum yo nanggu worɓe selluɓe e cotta ɗum woni ɗum ɗon ɓe tini ɗum noon mette maɓɓe keeɓi hen wonɓe ɓe hankkadi ni ɓe kaɓe safalɓe ɗum ɗon ɓenni ɗum ɗon ko alil kowri lamɗo ta Raza nde ɓe kaɓe barakna ko ta Raza alil kowri ɓe mbi ɗum yo wat ko waɗatno koɓe kalduno o neldi ɓe kuralle condi ni wonon Tabsir Hamad wan Tabsir Ahmad Hamad wan on jogi wonno général des armes enen mbiyanno bees yeehi ƴetti kono lumbiri ɗo jataren ɗo sawdo donna en ɗo e on nokku haɓe mbaroyi alil koori ɓe mbaroyi hewɓe muɗum kanko ni tafsira maɗo wan alil koori o naat galle muɗum taballeji mum kanko nayi eyyi ceerno makko windimo lettere wi a wari ga julɓo winduɓe lettere o wi mbete anda yidde leydi mum ɗum koye dine dia gorko jambar no feewi
jeeya ko kanil kono ummi ganduɗa ko law ganduɗa wuuro men Mbumba. eyyi ni woni nokkuji ɗin ɗon ala sago ɗi ndene 45 localités mentionné entre Dagana e Hayre Silamaka. garten ɗin goni Dagana ha Dembankani hakkude mumen. mbiyen tan ko wayno Fanayi sa ummime ɗin ɗon Donnay, Duwe, Ngawle, Podor e Dungel, Jowol, Gawol, Doodu, Kundel, Siiwi, Doolel, Horndolde, Gangel, Bappalel, Wawnde, Loobali, Adobere, Dembankani. won nokkuji gonɗi hen ɗin hannde godani ko gure gonno ene wawi taw ko janguji ɗi kam ɓuuri sikkede nde tawno nokkuji min kewɗe won gure kewɗe gonnoɗe godani hannde. Bilbasine wonno wuro ala joni, Sende, Layde, Bitel, Jalluɓe. eyyi ɗeɗo gure ko gure gonnoɗe e dande ma ɗeɗo joni jiyetake hannde. ɗum waɗi ko heewe nokkuji men ene waɗi gure mbiyatnomi ene waɗi ñaaƴe walla keeɗele walla ƴulɓe jiya hen taw ko won yimɓe honnoɓe ɗon e janguji nden ɗi ton. ɗum kadi so keewi tan jomin mbaɗoya ni won noon ɓe mbaɗi réforme judiciaire ɓe mbaɗi réforme social. kala mudduji e asakeji gueɗe gonnoɗe ɗon ɗen kam ɗe keddete fuu to miijade hen muudo horma hankkadi watta. nde wona muudo horma ko tuggandema tan e natirde fuuta ha yaltirde wona enen tan tuggandema tan koye Waalo Barak ha yettanima gure bambarankoɓe fof ko safalɓe kippi hen ene gaddane muudo horma. ɓen mbiya ko kanŋe, ɓen mbiya ko gawri, ɓen mbiya ko jeeri e waalo so remama hoore fof debbo e gorko fof ko waɗata ɗum alay saago. eyyi ko wayno Cheikh Moussa Camara noon wi ko konuji ɗi meɗen ɗi tengti noon e kono Samba Guelajeji e Konko Bobo Moussa moni hen fof addi safalɓe tengte Samba Guelajeji ma won hormankoɓe marocain ujunnaji ngari en ballamo haare nde koɓe kañumen gaddanimo. eyyi ɗum ɗon mbaɗi ɓe mbaɗi kadi réforme de peuplement et de défense du territoire. ɗum woni e gure goɗɗodirɗe ɗe tengte juudeji ɗi juudeji meɗen juudeji ɗi kanji ko ɗi poɗɗi renede. eyyi nde wonde juude ene heewi remede ɓe mbaɗɗe gure ɗe ɗen goni juude Jaaɓe, juude Jarangel, juude Tebi Gut, juude Gawol, juude Jawol, juude Wudduru, juude Matam, juude Wadde Bari, juude Nganno e juude Guriki. ɗeɗo juude fof ɗeɗo fof ko denteɗe eɓe mbi hen biteɗo Dewe Elimane Ly jeeyaɗo Pete. ɓeɗo fof ngari rende juudeji. oɗo kam ari ko salde ngam rende salde nden no waɗade jambaragal tan e pillital manggal ngam arde wallude ganduɗa leydi ma ne yana ka sagata alay saago aussi ƴeewa anne rende. ɗum ɗo ɓe mbaɗi ɗum ɗo. lidde deniyankoɓe ɓenni, lidde contre-meur ɓenni, haare ɓen ɗon ɓenni heddi ko hakkude mabɓe e tubakoɓe ko hen gara hen. ɓe mbaɗi keeri mabɓe no mbiɗen ni. keeri mabɓe ɓe mbi hayre ngal ha Linguel, Dagana ha Njorol, mbiyen Dagana Dembankani. kala natowo ɗo noon yota ene wonde yamirode kala mo ala yamirode on ɗon en wawi tampinede sikki ala e muɗum. kono kadi eɓe ɓuura rentade kadi ko wayno Madina Haaso en nokkuji ko wayno Ɓundu, ko wayno Karta, ko wayno guri Jolfuɓe ɗe ko fof ɗen fof kadi ko denteɗen kadi ngam won koɓe kuuli hen ma en ngar hen. nde ɓe kaɓatay e safalɓe leyɗele ɓaleɓe ɓe gadi yande woni Waalo Barak. Waalo Barak ko leydi tokosiri ala yimɓe no heewi kono kam ɗo kam ɓe tooñi gati nde ɓe kaɓata safalɓe ɓen jingani safalɓe ɗum waɗi ɓe yande ɓen ɗon. on saaha lamɗo Waalo Barak wiyete ko Barak Fara
penda tekrel inde hawnini no feewi on ɓe kaɓe muɗum dogi ɓe gabbimo ɗum ɗo ɓe mbarata ɗum ɗo tuubi ni woni noon e galle mum noon ɓe guitti ɗon bombi 4 e ganda kam so bombi kono kam ganduɗa ko reɓe 4 aram bocar fatim jullit mayram mbocc ana mbocc e cheikh moussa camara habri en ɗum ɗon wonde aram bocar o e fati julliɗo ɓen ko ɓiɗɓe walo barak lamɗo mumen woni barak fara pende tekrel mayram noon e ana mbocc ɓeɗo mbi tan ko baɗiraɓe makko wona mbiyata ko ñas gandano to banggal nene walla to banggal baba ɓeɗo ndesa kanko almami o resi ɗiɗo ɓe e aram bocar o e mayram mboƴo ni woni kamɓe no waɗiri oɗo galle tawon tuubi safalɓe ɓe mbiyannomi tubakoɓe kaɗama haadi addiɓe ko nawde en walla ƴettude arme ɗum koɓe haɗaɓe ɗum ƴettude arme ɓe nawana habdiɓe almami habdiɓe fouta ɗum ɗon kam koko haɗa walla kureni condel ko ana kartanaɓe ɓen koko haɗa kadi kala koɓe nawi e marchandise ma ƴeewe njaru muɗum ɓe joɓa kono muɗum woni kutim ɗo ɓe joofata ɗo escale uji maɓɓe ɗi ko wayno Douye ko wayno Podor e ko nandi hen ko wayno Saint Joseph ɗum ɗon fof maɓɓe joɓa salde en fof maɓɓe joɓa ɓe jiɗa kadi yobde jobdidini seere maɓɓe ɓe jittan ko yaade almami yiɗa ɗum e kadi almami ene haɗiɓe goto men yeeye fuutanke yeeye ɗum ɗo woni caɗele garten ha mataw ɓe ƴetti miijoji yidde fontodirde almami beele ne jaɓanaɓe koɓe mbi ko almami salima caɗele ɗe no mbaɗi koye gouverneur français ne wiye François Blanchot wonde ari 1792 ardiri ko doole beele eɓe jaɓa e on saa ko tafsiru sawo kudi e alkati mboolo ɓe ko mboolo birannaɓe ko ɓeɗo goni Saint Louis walla sunnotoɓe maayoɓe ene jomno laaɗe ɗe walla ko ala e lawol taw e nanga ɗumen e on saa ɓe jogii suudu wotoru jawdi eɓe mbi ɗum baytul maal daña fof ko hen watte ɓe donki ɓe jawananama haɓe mbi eɓe jeena taw men ɓe nandiri e tafsiru sawo kudi almami jaɓani jeehi kadi ha e yende joom suudu almami jeewo fof gasani hankadi no ɓe pelliti ɓe mbi il faut ouvrir les hostilités fo kadi wona hare nde ko peeje ɓe ɗaɓɓata hen défaite ali el kowri 1786 octobre alay saago ɓen safal ɓe mbaɗa hen kala noon koɓe dañi hare he ko kamɓe jeeyi aroɓe fof kadi keblete kuri e condi fof on mbaɗante ngam gure e Fuuta ɗe rewo e worgo gure ɗe ɗe janete gawri enen kewɗen wadde ko sakeji bedda kewɗen ko jawdi daridi koni woni fof ɗum ɗon jomumen kay min jeeyi haadi ɓe kaɗama rewde maayo he kamɓe koɓe yeeyoɓe ɓe kaɗama nawde ɓaleɓe ɓe ɓuuri wade dañde noon ko e wambarankoɓe ɓe
kartanaɓe ɓe kaɗama gawri ndiyamiri ɓe kaɗama poɗɗe ɓe kaɗama ɗacce kala ko ñamdu maɓɓe fof ummortanoɓe ko Fouta ɗum noon objectif maɓɓe premier ko Fanayi gonne waɗi e wiide maɓɓe ujunnaji nayo neɗɗo ujunnaji 3 ha nayo gon kam ko yo tan momta tan kono haalde ɗum e puɗɗo Dagana gayi ko hen jeeya ɓe mbi ko wuro Fulɓe yo ɓe duppi ɗum ɓe guitti gawri ko woni koɓe jiiɗi fof wuro woto ne wiya ma o gonne ko noon ɗeɗo gure noon eɓe ene hawra e on saaha ɓe mbaɗata ko tata ɓe cukka ferlaji e tata he laaɗe maɓɓe ene pelle hen ɗum woni ko Moliya haalani en ngar Fanayi ene waɗi tata mahaka tata ɓale 7 ha 8 ene waɗi ujunnaji 6 ha 7 neɗɗo l'armée almami no wirini l'aventure serait vouée à l'échec d'autant plus que l'armée allemande forte de 20 000 hommes 400 à 500 cavaliers est renforcée par l'acquisition de 2 pièces de campagne s'ajoutant aux armes 2000 fusils et munitions mum e gueɗe keddino e condi mum e baluji mum woni kure ɗe e yimɓe ɓe no haaldi ujunnaji 20 neɗɗo kadi ɓaleɓe goni hen ɓe gaddi ko Sénégal naɓe e on saaha Sénégal yettaki hen on saaha Sénégal wuro mum mango ko Saint-Louis kono koɓe dañi fof ɓe mbatta hen ɓe mbiya ɗum Sénégal inde nde noon jolfu ɓe mbiya ko laana ala ko safal ɓe wiyeteɓe Sénégal eyyi ɗum noon alay saago maɓe duppa Fanayi nde ɓe mbawa ɓennude on saaha Almami Abdoul Kadiri Kane e yimɓe mum mbaɗi déplacé ha Podor wari heɗon kam ha Podor nooti fo yaade gueɗe ɗe no wirini la tentative sur Fanayi a échoué et se transforma en désastre car le village a été défendu par 7 000 à 8 000 hommes accourus de tous les villages voisins ene joguino chef no wiri joni nangude ɓe Fanayi kam gasani kadi koye bonde joofi ngam wuro ngo ujunnaji 7 neɗɗo ha 8 neɗɗo ene faddi ɗum ɓe mani ɗum ɓalal mangal towgal woni tata chef de ganduɗa hen expédition woni Ribet o no fiɗa o mayani kono kural ngal warimo so ɗum kural ko ɗum e wonde fof kam ɗum warimo kanko maayi ko le 29 Thermidor en 13 oɗo calendrier révolutionnaire ene hawra 17 août no hande ni 1805 nde no wolde nde wanno kanko Thermidor noon kanko Ribet noon nde no fiɗa kono wona nde no maayoyi kanko o maayoyi ko le 26 eyyi o maayoyi ko le 10 Fructidor en 13 woni 26 et 27 août donc nde o fiɗa nde wona nde no maayi o maayoyi kanko ganduɗa ko ñande oɗo ɗum ɗo haali ɗum ko lettre ko ɓattake Blanche o gonnoɗo lamɗo Sénégal on saaha o windi ɗum ko ministre de la colonie mballa mbiya ministre de la marine et de colonie ko no windi ɗum haalani ɗum gueɗe baɗaɗe
garten tan mato hankadi ganduɗa mi dartoɗo eyyi wolde nde ko ɗo gasiri won ɓattakuji kewɗi won koɓe mbaɗi ko heewi laaɗe ɗe ɓe kebli yimɓe ɓe kebli won hen ko neɗɗo di ko heewi gam foof tan wawata haaldede hen e laaɗe ɗe ɓe kebli no wawno haalde laana kaari ko wayno serfe en ko wayno tagare fof ko laaɗe keblaɗe ene kaɓoya kono yahani ko e nder on saaha noon diran wi Blanchot an ɓeeɗo gonɗa koye wadde jouer des anglais ko anglais en ballata ɗo an tawa tinani anglais en ils sont en embuscade eɓe keeɓo arde aɗa walla ɓe sa wi aɗa haɓa e ɓeeɗo ko enen ɓuuri dañde maɓɓe haaju ala ko ɓe kalani ko hade nde arde waɗi ɓe ni ko fiide ɓe safalɓe ɓe ɓe jikki eɗen kuli ɓe golberi ndeke noon bandiraɓe tedduɓe feere fof ɓe mbaɗi haɓe beldi e almami e yimɓe muɗum ɓe jaɓi ko ɓe jaɓano ɓe jaɓi ko ɓe jaɓano woni tan ɓe ƴeewi nandiral hankadi nandiral waɗi almami reeni leydi muɗum e yimɓe muɗum ni woni jaam laati kono ɓooyani ngam Fouta ene joguino caɗele on saaha won aññoɓe almami ene jiiɗi warde ɗum walla ittude ɗum woni guerre civil ha Moukhtar Kudeje Tall lomti ɗum eyyi kala ko almami salino ne wayno ɓe jaɓi ɗum e won saaha ko ni ɗum wayi ɗum noon bandiraɓe Allah jarama jarama mi salmina kuulal gollal muɗum jomum heeɓi laamu kam ko alay saago laamu ma moƴƴa rewa lawol haadi kay a ardinama a fotani yidde jawdi a rendini jawdi aɗa mobba walla aɗa totta yimɓe ɓalliɓe ma kuulal ɗiɗaɓal so jomum yamane alɗa jawdi ndi yo hefte haadi kay wona ko rewi lawol tati so tawi o salima yo jomum yo itte kadi yo woppe nayyi yo lomtine taw ko neɗɗo joom potal moƴƴudal yo joyi kanko almami cuɓaɗo o jogui ko guerɗidde o jogui ko diine kono ko arme o jogui ko leydi ko ndenako leydi kadi wona hunde rondetede kuulal jeegom kala baɗeteɗo yo wonno neɗɗo poɗɗo hen kanduɗo hen eyyi ko wayno zawrul basatuni deftere ceerno Cheikh Souleymane Baal non Cheikh Moussa Camara 1924 eyyi ene jogui kadi ɓatakuji ɗi waɗi bindi ɗiɓi ɗati eyyi wonde kanko ceerno Souleymane Baal ko kaɓete tan kono yiiɗa wonde laamu ko mujahidin e nder ɗum ɗon ko wiya ko koko ɗoftete tan koko ɗoftete wona ko waylirte koko ɗoftete ene jogui kadi ɓattake ɗo mo windi Blanchot jonnoɗo Saint Louis ene jogui kadi waɗɓe révolution française tengti noon e deuxiéme maire France biyeteɗo Jérôme de Pétillon ɓen mbaɗe makko gueɗe kewɗe ɓen binde maɓɓe dal ɓen kam binde maɓɓe ko woni to meɗen nden on saaha no hono way fewde dal ene wayno guila ɓeɗo mbaɗani révolution nde ne mbaɗi guila Amérique waɗani ngal peewal
neɗɗo laamorto eno ittirte eno lomtinirte tawa ala caɗele. ɗum fof woni no gila nden kadi wona tan ɓe kaali ko ɓe mbaɗa ɗum appliqué ha joni enen en jettaki ɗon taw enen wona Sénégal wona Mali wona Côte d'Ivoire hay leydi gotiri yettaki koɓe mbanno ko. on jaram. kuulal gollal muɗum jomum heeɓi laamu kam ko alay saago laamu ma moƴƴa rewa lawol haadi kay a ardinama a fotani yidde jawdi a rendini jawdi aɗa mobba walla aɗa totta yimɓe ɓalliɓema kuulal ɗiɗaɓal so jomum yamane alɗa jawdi ndi yo hefte haadi kay wona ko rewi lawol. tati so tawi o salima yo jomum yo itte kadi yo woppe. nayyi yo lomtine taw ko neɗɗo joom potal moƴƴudal. yo joyi kanko almami cuɓaɗo o jogui ko gueɗɗidde o jogui ko diine kono ko arme o jogui ko leydi ko ndenago leydi kadi wona hunde ronnetede. kuulal jeegom kala baɗeteɗo yo wonno neɗɗo poɗɗo hen kanduɗo hen eyyi ko wayno zawrul basatuni deftere ceerno Cheikh Souleymane Ba non Cheikh Moussa Camara 1924. eyyi en jogui kadi ɓatakuji ɗi waɗi bindi ɗiɓi ɗati eyyi wonde kanko ceerno Souleymane Ba ko kaɓete tan kono yiiɗa wonde laamu ko mujjahidin e nder ɗum ɗon ko wiya ko koko ɗoftete tan koko ɗoftete wona ko waylirte koko ɗoftete. ene jogui kadi ɓattake ɗo mo windi Blanchot jonnoɗo selli wi ene jogui kadi waɗɓe révolution française tengti noon e deuxiéme maire France biyeteɗo Jérôme de Pétion ɓen mbaɗe makko gueɗe kewɗe ɓen binde mabɓe dal ɓen kam binde mabɓe ko woni to meɗen nden on saaha no hono way fewde dal ene wayno guila ɓeɗo mbaɗani révolution nde ene mbaɗi guila Amérique waɗani ngal peewal neɗɗo laamorto ene ittirte ene lomtinirte tawa ala caɗele. ɗum fof woni no guila nden kadi wona tan ɓe kaali ko ɓe mbaɗa ɗum appliqué ha joni enen en jettaki ɗon taw enen wona Sénégal wona Mali wona Côte d'Ivoire hay leydi gotiri yettaki koɓe mbanno ko. on jaram.